Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen banggal margal dabaji e yewtere meɗen banggal margal dabaji hande e jeehi fa ɗo woɗɗide hande fa kolomina gonɗen ley laamu Nioro ley commune Guétéma gendidi kolomina woni hono ko wiyete e nde ley commune Guétéma woni hono ko ndi woni nden ndi hettidu banggue ɓaleeri ɗum woni ngallure Nioro nde ko warata e kilométre uji 25 en e ɗum ne bandiraɓe tedduɓe e ƴeewoɓe Pinal TV ko gonduɗen ko ɗum ni woni hono ko gonduɗen ñande foof yaade e nokku maroɓe dabaji ɓe jiidude e mabɓe landodirde e mabɓe banggal alahaali margal mabɓe dabaji ngal no ɓe gorri e no ɓe goniri e banggal gollal mabɓe ngal ɗum ɗon woni ko jaten e muɗum wakkati foof jiide e mabɓe landodiren e mabɓe ko woni himmeji mabɓe ko ɓe kaala fa leydi ndi nana laamu leydi ndi nana so tawi wonkoɓe kasindini e ballal ɗum du e mbawi haalde on ɗe kulle bandon tewtude fa hande margal meɗen dabaji ngal laato margal nafowal ngal walda e toñangue kañum e torra ɗum ɗon noon woni hono immade hunde nde jaati ay ɗum ne bandiraɓe bisimilla moɗon onon e jaam bisimilla moɗon hande yewtere meɗen nde e garan landodirde e hooreɓe maroɓe dabaji wonɓe ndiɗo gendini mbiɗen nandi ɗum woni kolomina e arande futta fon en jokkodiran e bandi meɗen ana ɗo yoga e hooreɓe maroɓe dabaji e nokku o assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Jawale mon bandiraɓe koron pini koron mbaali e jaam en pini e jaam yallah hokku en ñallude e jaam jimmel ba ka kolomina ko gandumi tan komi pullo puis noon e ñaaƴirami kam ko pulago kadi ko gaynaka tan woni ko gandumi ala fof ko gandumi ha foti e gaynaka. Naam bisimilla e joni hono komin ardato fullandadema joni e onon hooreɓe maroɓe dabaji kolomina ɗo hende e puɗɗuɗon wiide hande ka gaɗen hooreɓe hayboɓe banggal margal meɗen dabaji ɗum waɗa miccito nde fuɗɗi ɗo ɗum ɓooyi hande de par ce que guila minen min garani aduna min tawi ɗum ene ɗe wuuro ɗo min tawi kay affaire margol dabaji guila min garani aduna ene wuuro he et puis noon ne tittorinoɓe ɗum ɓe ne wayno ko jinnaɓe amen ha hande kadi ko ɗum ɗon tan woni ɗon ha hande e margal moɗon dabaji kolomina ɗo dabaji heeɗi e heeɗi woni hono ko marathon ɗo hono margal moɗon ngal wurri. Margal amen ɗo enam ko beyi e baali e nayyi ko ɗum woni margal ɗo enam bo ɗum ɗon noon adande beyi e baali e nayyi ene beɓno marde mais hande ɗo gonɗen ɗo enam kabaru muɗum fuɗɗima tiɗirde en ha no fewi eɗen ñaagui tan état o nde wallata en hono no daroriɗen e kabaru muɗum ha hande no continirta pour que taw eɗen mbawa wasde yaade toñoyde taw toujours eɗen keddo e nokkuji meɗen taw en jahata yirloyade par ce que toujours saɗa yaha tan ma wood mo jottiɗa e muɗum toñangue quoi bon donc nden noon eɗen ñaagui tan yo état o ƴewno fewniri kabaruji meɗen pour que beele ma en situation meɗen o sans seeɗa ko ɗum woni ko minen e miijama hen onon banggal margal moɗon dabaji ɗo kolomina ɗo on maati alahaali waylitinde dabaji ɗi wadde ɗi taweɗi dabaji jogiiɗi kosam kewɗa na jogiiɗi tew kewɗo na hono ɗum e bandum ana e golle moɗon ɗo kolomina ɗo si won sukaɓe amen watɓe ɗum ɗon hoore muɗum ko wayno miɗa wawi wiide Ousmane Daf oɗo waɗi ɗum mi anda so waɗi réci kono on waɗi ɗum bo kanum e yantude Mourjigué kadi waɗi ɗum joni noon minen heddiɓe kam mbaɗani ɗum min hoorami addi ɗo enam gaari mi tisari mi itti ɗum Bamako mi addi ɗum ɗo enam bo joni noon ndi yeñani ɗo enam Allah waɗi ndi jibini ɗo enam tan ko ɓiɓɓe ɗiɗo ñaale kanum en gaari ɗum kam ndi jibinani min gaari ndi ñanden mayi ɗo enam e foowi mayi bo ñaale nge noon eɗen jotta Allah ngen kam ni heddi ɗon taw hunde fof ko laati banggal ko ɓi adama gollata ne yiiɗi tawe
golle muɗum o ana jogui nafa hoore maɗa, nafa koddiɗo maɗa, nafa ngendi ma, nafa leñol ma e leydi ma. E onon golle moɗon banggal margal dabaji nafa homo keɓotonna e dabaji moɗon ɗi ɗo ko wana a sotti daba o jaati a nangi kalsi makko eɗi jogani on nafoore wonde ko wana coggu majji? No ɗum kam ɗi ngala taw par ce que min ngala kasam ɗo yeyete, min ngala kasam hoore muɗum. San nani aɗa jogui kasam fu taw ko ɓirata ko ene ɓurti ko ñamata e nder galle maɗa ma ɓurta ɗum ɗon ndiyam woni ne mbiya aɗa jogui kasam. Kadi min ngala ɗo kasam yeyete hay sa joguima ko ɓuri ɗum ɗon hoore muɗum ala ɗo kasam yeyete ɗo peut être ma taw so wodi a heeɓima ɗo enam kasam potata yiyoyde ko ha ñooro. Donc ɗum ene tiiɗira men seeɗa quoi. Bo kasam ne ɓuri hewde ɗo enam tan ko sa ndungu o ne déplacement ne tiiɗi e leydi ha diwti hakkella. Ɗum ɗon kam wona enen tan gandi ɗum hay état meɗen andi ɗum. Famminni ke sanne joni e garan e hoorejo e kamɓe maroɓe dabaji ɓe jaati ɗo kolomina ɗo hono hoorejo maɓɓe woni mo landodirten na. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Mbaɗɗon on calmino ko Kaka Diallo mbiyetemi kolomine jeeyami Gurel Karta mbiɗen celli base fof min galda. E joni bisimilla maɗa e Pinal TV miɗon jiɗi landadema joni banggal an woni hoorejo e maroɓe dabaji kolomina ɗo. Ay bo nenno sa hoorejo noon wonko kanɗa landede e hoorejo joni ko hani fu ana hani tawe hono banggal ko latto hono tiiɗallaji e kañum e newa muyaji fu hoorejo o woni hono ko darani. Ay bo nenno joni hoɗum jaati woni tiiɗallaji banggal maroɓe dabaji ɗo kolomina ɗo. Banggal tiiɗallaji ɗi so ceeɗu ari huɗo ko ene mankira min rakkal min keɓata hunde fof min keɓata waɗi tiiɗalla kay subaka fof ko joni boom Allah newni min batti hebde ndiyam sana ɗum arande ndiyam heɓatako sabu ndiyam Allah andi gurdam Allah joni ndiyam ɗam watti heɓede joni kay alhamdulillah miɗen jotti Allah ceeɗu ari dabaji amen yogay amen fof soda rakkal ina hokka ina ɓira ina heeɓa galle mum ne ñaama yeyatake de min keɓata komin jeeyi min keɓan kay komin ñaami so rakkal hokkama tan so ñaami rakkal ɗum kay min keɓan kasam e ɗum woni tiiɗalla muɗum tiiɗalla hen sanne. Onon hooreɓe maroɓe dabaji ɓe won fuu ɓe jotti ɗon hono banggal yimɓe ONG ngaji na laamu maire ko nandi e muɗum hono fa balla on e banggal hono margal moɗon dabaji ngal no keɓirton nafa e dabaji moɗon ɗi ko wona kosam ɗan tan. Hikka ɓe noddi min ɗo min jeeyi to bureau to ɓe kalani min ɓe mbi yo min bindo ɓe gaddanami rakkal ha hande min jiyani ha hande rakkal arani so min keɓani balloɓe min keɓata balloɓe ma ɓe balla min tan so min balli minen min keɓa hen kasam seeɗa min guura hen gurdam moƴƴam kono sa heɓani a wawata wurde hen gurdam moƴƴam tampereji bondi gone ñawro kay ne anda ñawro kay wawa gona tan ko ruudu baba ina weeli ewa tampere woni hen de tampere ne hen ɓe ballu min tan no min gurdi ɗum tan min ñagoto. Naam nonnino e joni aɗa andi margal dabaji yo margal tiiɗugal sanne sanne ko neɗɗo marata fof ele leyɗe meɗen ɗe a tawan dabaji ɓuuri tidde marde ko saabi de ko ɓuuri hewde fof sa mari daba sa tinnaki a latto toñotoɗo toñangene ana jogui torra ana joganima an jaati marɗo o torra ana jogani koddiɗo maɗa o torra wakkatije ɗum wadda jaati tiiɗalla banggal koddigal an hoorejo maroɓe dabaji ɓe hono onon e hoddiɓe moɗon remoɓe ɓe gurruɗon no ɗo. No min gori ɗo fewani so yeehi ha ɓoyi joni hay joni a yahan ndema dabaji gara ñaama min ngala kayboɓe min ngala hunde nayi tan gara tan ñaama so yeehi ha kawle gari kadi ɗum ɓuri kadi wonde toñangue toɓe ndumata toɓe ceeɗata to ko tomɓe goni naamen minen so geggi ɗo jaa ñalloye ɗoɓe mbalata kamɓe tawa ko tomɓe ndumi an ɗum fof ko toñangue ko fulɓe hono amen ɓe kani so ndungu ari ɓe garta ga ɓe gaccotono so Allah waɗi ndungu silti minen fu naamen jaha toon ewa ɗum de min ɓuuri yidde somin keeɓi kay ɗum min dartata kay sago Allah sago ma. Nenno ɗo joni so tawama dabaji bonni dabaji ɗi seɗi naati guese moɗi naati guesa muɗum o hakkude muɗum e jon dabaji ɗi o sariya hekka woni hakkude moɗon ɗo kolomina ɗo sana tan jomum nanga ɗum yoɓa pullo fetake pullo yomnet tan sa yomnima ɗum minen kay ga wata fi wata yennu wata hondu sa nangi a yomnima tan woɗɗoto guesa ma minen ɗum tan woni sere amen ga fiyatake yennetake so daba naati tan nanggu jomnoɗa
ni woni jomum nangan daba mum ko ɗum woni ɗo kolomina ɗo sago Allah sago ma eyo ko ɗum woni ɗo kolomina ɗo sa bonnini min tan a yoɓat sa yoɓi tan arenan dabama piiɗe gasi piiɗe ngala hankadi joddi ndi e hoore muɗum ana jogui alahaali saabu joni ko ɓuuri hewde foof e tawi kama wiyede so dabaji naati guesa ko ɓuuri ƴeewede hen foof dabaji ɗi ɗi jottike faaga ɗi jottike faaga koyɗe majje anni ɗo hono koɗi bonni jaati ko wawa wottude ko ƴeewatake onon ne ga moɗon ga oɗon jogui yimɓe yaadirɓe yimɓe dartiɓe haaloɓe gonga ƴeewoɓe banggal bonanta o bonnanaɗo o totte hakke muɗum bonnuɗo o yomne daale padi waɗa hono majjum kasi oɗon jogui ɓen yimɓe miɗen jogui jeunesse en haɗo miɗen jogui ɗo bonno so bonnama ɓe noddama ɓe kalda saabu Allah sa bonnini hakke ko bonnuɗa ko ɗum ɓe patuma joɓa jomum sa yoɓi jomum tan awa ɗum kay on cirti ɗum kay ina wuuro ɗo fedde jeunesse nde eɓe jogui sukaɓe nayyi mabɓe ko kamɓe payanat ɗum sago Allah sago ma e gartan e sakkiki meɗen goɗɗo o landodirde makko fa hande e dow alahaali margal dabaji ko saabide dabaji ɗi en feeɗa andi tiiɗalla ka hana e margal dabaji en mbawa dukkare e majji saabu ɗi yoga e gurdam meɗen ɗi yoga du e nuygal leydi ndi Jimil Ba e ɗo sériya dabaji hakkude moɗo e laamu o won fof ko wallirata on banggal hono burti en ɗo remete ɗo nayi ƴaɓɓorto ɗo woni daŋŋere ɗo nayi jarata ɗum anaga ɗum ala e ɗo commune ɗo ena fof ɗum ala ɗo burtiɗo mbaɗano hayɗo burtiɗo mbaɗano e leydi heɗo ɗum hay ɗum hoore muɗum waɗani resisa kam ɗum ɗo kam burti mbaɗano ko ga hirnage ga enam ɗin burti joni mbatti remde ha e nder majji par ce que hay rawani hoore muɗum mi yeehi toon kawle tawmi eɓe ndema e nder burti he hoore muɗum kala mi fulɓe hoɗɓe toon ɓe mbimi a jii ɗum ɗo so on daranaki ɗum gila joni fof garon goyto ɗon yimɓe balla on kaalon haala muɗum gila joni fof so yeehi ha ɓooyi fu ɗum wontata ko probléme quoi par ce que ɓe mbatti remde e dow burti he wiyano ko hakke kiloji ɗiɗi walla kiloji tati wata reme mais joni ɓe mbatti remde ha e dow burti he hoore muɗum piyoji ni hoore muɗum ene mbaɗa hen ɗum woni lappol lagamanningol to yaltiranno to mais ɗum fof firtima hankkadi assalamu aleykum wa rahmatullah e won fuu nde kemɗon ɗo tiiɗalla hakkude maroɓe dabaji ɓe e remoɓe ɓe wonde keɗɗon tiiɗalla bo miɗen keɓa mais so min keeɓi fuu Allah e wonde moƴƴo fuu minen ko amin min donkanta ɗum miɗen mbawi funtodirde hakkude amen tan hamin kawra e dow hen quoi ɗum kam min ngala caɗele ɗon o banggal ɗon o miɗen mbawi wiide ni hoore muɗum ngoɗo wuuro miɗen jotti Allah min meeɗa yettodade laamu taw hay ñande gotel ɗon miɗen jottirɗon Allah kala ko satti e juuɗe amen fuu minen ko amin min mbaɗa réglé hakkude amen taw min jahani to laamu ɗum kam Allah no hokki amen ɗum ɗon dabaji ɗi eɗi totta hakke majji e ley commune moɗon o ley jendi moɗon ndi est ce que dabaji ɗi ana totta hakke mumen sake hakke daba duɗo dura ɗo kañe ɗo yara ɗo ɗum yo yoga e hakke daba e hakke du marowo daba o so daba wala ɗo dura wala ɗo yara so tawama nokkude fu mbaɗama guese onon hooreɓe won fuu ko daari ɗon saabe majjum fa tawe laamu na maire na amairie en gendi on kucci e muɓɓen joddade e muɓɓen haalande ɗum en fa tawe dabaji ɗi totte hakke muɓɓen e nokku o won lawol gotol nde délégation immino Bamako arde ɗo hen pour haalde ɗum ɗon mais commandant ne wayno waɗi boycotté haala ka min ganda noon holko addanimo wadde boycotté haala ka ene wawi tawede taw ko rafi caɗele faamodirde ne walla ko holɗum hen sana ɗum wonde yimɓe amen gimmino Bamako arde haalde haala muɗum ɗo henam bon mais waɗani resi ɗo mbiɗa wawi wiide ni hoore muɗum guesa ala ɗo henam place ha ɓuuri dabaji ɗi ɓuuri jogade place uji e diina guese ɗe par ce que sa wi ɗo henam gaynako wata hot sara guesa maɗa wata bonnudema fu wiyatoma ko woppu haaɗi naata somi ari ɗo henam miɗa dura ɗo henam nayam ɗi gaari haaɗi ɓattima guesa maɗa ba fof somi wi kaari wata adduɗo nayi ma ɗi mbiyata kam ko oppu haaɗi naata kono ɗum fuu e waade noon Allah walli amen kam kala caɗele ɗe no ɗe mawniri fuu miɗen mbawi reglude ɗum hakkude amen ɗum ɗon kam min ngala ɗon caɗele banggal muɗum par ce que miɗen jotta Allah min meeɗa fiyondirde dow hen min meeɗa noddodirde e dow laamu e dow hen miɗen kawra e hakkude amen taw min jaadani hay nokku ɗum ɗon kam miɗen jotta Allah banggal toon alhamdulillahi rabbil alamin famminike sanne e an hoorejo maroɓe o fillita indema nde Kaka Diallo Kaka Diallo Kolomina Gurel Karta e Kaka Diallo Kolomina
e hoɗum jaati woni hono yela moɗon hannde ko ɓurɗon fuu hasindinde hannde e banggal margal dabaji kolomina ɗo hannde o kay min ɓuri yidde tan komin balle rakkal so Allah addi rakkal min keɓi ɗum en keɓa min guura gurdam moƴƴam ko ɗum tan min ɓuri hattitinde hannde sago Allah sago ma e rakkal mbiɗa ngal ne won fuu ɗo ɓe jotti ɗon hono no kemroton no balligo muɗum sabi baale maroɓe dabaji goɗɗe ana goodi laamu o du ana jogii yimɓe humaniɓe banggal dabaji won fuu nde onon hooreɓe maroɓe dabaji kolomina ɓe immi ɗon jaaɗon e nokku mbiɗon onon ka oɗon kasindini ɗum oɗon kasindine ɗum oɗon kasindini wonde gaɗɗon ɗum min mbaɗi ɗum hikka pappa si oɗo joguro on noddi kam ɗo min jeeyi min bindi to maire to kono ha hannde min keɓani min keɓani résultat muɗum aya sa ka wawi to windude sa windi so Allah newni ari aɗa yiiɗi sa newani minen min janggani komin kunfi en ɓolɓe komin yimɓe ladde hay hunde hen min ganda mo natani l'école janggani andi hay hunde anda ko ni tan wayi sago Allah sago ma woɗi mo natali école janggali ana wawi andude hunde jaati tinnitare ɓuuri yurminkinade nam joni fa hande garan goɗɗo kese joni onon bangal margal moɗon dabaji ɗo kolomina ɗo hoɗum fuu ñaw bangal dabaji hoɗum ɓuuri tampininde ɗo bangal ñaw dabaji ñaw homo ɓuuri tampininde o ñaw dabaji heɓani leydi ndi ɗo noon ñaw dabaji ne famɗe leydi ndi ɗo par ce que ko mayata ɗo enam ko ene wayno tan ko hankatin soko article ma gase jawdi maɗa tan maya sana ɗum ñaw mone wara dabaji ne famɗe leydi ndi ɗo par ce que vaccin mo min mbaɗato on ɗon tan woni ñaw gonɗo ɗo enam ko puccel e diña kanum e koyngel ko ɗum woni ko waɗete ɗo enam ene wayno ko ɗiɗo ñawuji tan gonɗo joni noon ko sakkiti ɗo enam ko safo naati hen safo o kam so yi min koccanani ɗum feere kam wattan bonnude par ce que ene wara ñalbi kecci andi hay laamu hoore muɗum ene wiyata sukaɓe maayi tan ene wayno leydi boni quoi wa donc sefre nde so ñalbi muɗum celani maayi tan ene wayno sefre nde bonan quoi donc ɗon kam miɗen kanno daranade ɗum mais min cuwa daranade ɗum taw par ce que miɗa annino hay yo min kaala haala muɗum ni mais ɗeɗo balɗe kabaru muɗum ene waɗi dani seeɗa par ce que min hooram ɗeɗo balɗe mayrama ñalbi kecci quoi oɗon jogui ɗo vétérinaire en spécial en waroɓe ƴewde dabaji moɗon ɗi wakkati fou non vétérinaire o arata ɗo e nam ko lawol gotol walla laabi ɗiɗi so foori vétérinaire mo min jogui ɗo ene ko lawol gotol walla laabi ɗiɗi so foori ko ɗum tan arata ɗo ene ko heddi ko sana o immina o arata so min gimminimo noon no ara noddima waɗi déplacement makko a yooɓi déplacement makko tan o ara no ƴeewa dabaji bon vétérinaire ala gellendi taw min ngala vétérinaire taw vétérinaire wala le genni ndi woni hono koɓe kolli e nenno joni so caggal vétérinaire wala le genni ndi hono fa tawe e tiiɗalla watta e banggal ñawuji dabaji ɗum ɗon newaki e joni hoɗum jaati woni hono noddandu maɗa an fewde e kolomina e seraji muɗum fuu fa hande e banggal margal ngal no ngal heɓirte yirwurde no kawral du heddorto hakkude moɗon e koye moɗon noddandu so wonko joguiɗa fewde e suudu babandu donc miɗo nodda bandiraɓam tan yomin jeehe peewal quoi par ce que somin jeehe e dow gonga o min goppi penale ɗe tan ene hani min kawrani e dow gonga andi bani aade en si en kaldani gonga tan kala ko maslodirɗen foof gonga ni masalaha ene woodi kono yo gonga o arduɗo woni masalaha o takkodira e muɗum ɗum woni yaada somin baddi ɗum ɗon tan ene hani Allah e wonde moƴƴo bonande nde wasa mawnude e dow koye amen min kam ko ɗum woni haalam e affaire ɗum ɗon ɗen caɗele kam somin guitti ɗum ɗon tan ɗe giwan gonga ni ɗe galano ɗo enam kono hande wata min donku ittude ɗe hakkude amen min kam ko ɗum woni haalam hen hoorejo maroɓe dabaji kolomina nam hoɗum woni yela moɗon ko warata on hoore maroɓe dabaji kawral so Allah waɗi yimɓe fof kawri hoɗum woni yela moɗon ko warata ko anniyiɗon wadde hikka ma wurti hoɗum anniyiɗon wadde banggal margal dabaji ngal hoɗum jaati anniyiɗon wadde min jiɗide ko somin keeɓi min ballama miɗen jiiɗi wallede somin ballama tan min gummo min daro min balla koye amen Allah walla min kamɓene ardiɓe ɓe balla min ɗum tan min jiiɗi ɗum tan woni ko kalmi hen sago Allah sago ma hande aɗa jogui erago e suudu baba fa suudu baba eɗe jogui erago ɓe tinno ɓe daro ɓe fof ɓe ballodira ɓe nangodira juuɗe so ɓe nangodiri juuɗe tan ɓe goni gotum fewan
kala ko nanngodira feewan ɗum kay ko ɗum woni ko jogii ɓe hen haala sago Allah sago ma jarama. aywa bandiraɓe fande meɗen waynodirde konngol cektol on ngari ɗo kolumina ɗo henam miɗen ñaagui Allah kadi yo duttoy dow jamma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. ɗum ɗon kam woni konngol am cakkitol. faydi sanne bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV kolomina woni hono ko gonnon eɗen hannde banggal yewtere meɗen maroɓe dabaji en jiidi ɗo e hooroɓe maroɓe dabaji ɓe nenno du on nani kala koɓe kaali e tiiɗallaji ɗiɓe goni e muɗum e ko woni du banggal kasindinal maɓɓe e ley kolomina ɗo banggal margal dabaji e ɗum ne en fuu en paami fa hannde ko mbiyaten e kala maroɓe dabaji fof ley Mali fof e hakke maɗa ɓi adama hakke ma a tetan tan fay goto tawata aɗa jooɗi se hokke hakke maɗa o hakke ma immoto daroɗa tewta hakke maɗa o teta ɗum wakkatiji a tetan jaati jooɗatako e ley gure meɗen e ley ladde domen fa goɗɗo wara wallira en noon enen jaati kani immade yottade laamu tawaɗo ɓattiɗo en e goɗɗiɗo en fuu nenno kala baale taweteɗo yo ballejo fuu immoɗen no tewte jiiten ɓe gollidenno e maɓɓe keɓen hakkillaji ɗi tewten hakkillaji goduɗe hannde ɗi waylitinde dabaji meɗen ɗi laato dabaji kakidiɗi ɗi mbawɗen marde banggue meɗen ɗi mbawɗen hedde kosam muɗum e tew muɗum fuu tawe ɗen mbawi hedde nafa dabaji meɗen ɗi tawe wona daba o jaati woni hono ko cottuɗa so sa sotti daba o kana way hono kanko ko iwi henno tawi aɗa heɓa nafa daba o jaati iwde tew makko nguru makko kosam makko e ko nande muɗum fande coggu makko o warde ɗum ɗon noon yaata caggal tinnare meɗen enen jaati maroɓe dabaji ɓe immoɗenna daroɗen e koyɗe meɗen ƴeewenna hono ɗum wawata latorade ɓiyadama kala ko tewtuɗa fuu aɗa hewde yiitude so a yiiti aya sa immi ka derke fo Allah wallete Allah hokken faamu lobbo fa hannde bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV en kaddi ɗo hannde Allah holli en jeɗɗire warore on jarama merci beaucoup.